bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe daroɓe Ayaw Pindi TV moni kala salminama inde mum e yettode mum caggal yettude Allah ko julde e rasulullahi sallllahu alayhi wa sallam en jetti jomiraɗo subhanahu wa taala dokkuɗen tigui ha mbawɗen jottade e plateau men Pindi TV ko noon tigui jettiten jinnaɓe men jetten seeraɓe men jetten hilifaɓe men diine jetten ɓiɓɓe fulɓe kadi ganduɗa wattuɓe haqqillaji mumen Ayaw Pindi TV ɓe daara kala e saaha jettoramin tedduɗo faade e moɗon bandiraɓe ɓiɓɓe fulɓe en jottima ɗo jonde pulagu jonde tigui nde gawɗen jottade ɗo pinal hanke hande yewtere men pinal hanke hande ko ɓiɓɓe fulɓe tigui jeeyi ñande foof eɗen bismo ɗo ɓiɓɓe fulɓe eɗen bismo ɗo ɓiɓɓe ganduɗa gandi ɓiɓɓe fina taɓa ɓe gaccani saaha munen ɓe gaccani gandi munen hay saaha goto tigui eɗen bismo ɗum yewtere men pinal hanke hande ɗum tagui hande jaaɗen jiileɗen ɓiɗɗo pullo ɓi pullo woni gawlo ɓi gawlo ɗon ɗo jimiri cattuɗo jimiri tawɗo jimiri machallah so toƴƴi dande ɓiɗɗo pullo kala ɗo woni ne welto holmo on woni hande o woni Bouhara Seck gawlo gandaɗo e Mauritanie gandaɗo tigui e Sénégal Bouhara Seck bisimilla ma ɗo tigui e plateau min Pindi TV min jiiɗi yidema guila hanki taw wona hande ɗum noon bisimilla ma e pulagu calmina bandiraɓe yeyi alhamdulillahi rabbil alamina en jetti Allah e nalaɗo sallllahu alayhi wa sallam en jetti bajjo Aminata goto e ɓuuri e sankoɓe khatimin anbiya imamil mursalina timmode Allah baɓe alhamdulillahi rabbil alamina ene wodani jiyaɗo Allah wiide noon en calmini bandiraɓe ɓe foof Mauritanie e Sénégal e Mali fof en calmini ɗumen hay goto hen en gaccani en calmini kadi anani dewa mana dirno oɗo galle tawi ko galle fulɓe kala tawi ko nokku biyeteɗo Pindi TV wonani ɗo tan anani dewa mana dirno ko bandiraɓe fulɓe foof mi salmini on mi juurima on mi yetti on kadi mi mani on mi ñagarima on kadi Allah jaam Allah jarama Bouhara Seck min beltima min calmitima min mbima kadi bisimilla ma ɗum tigui e Ayaw Pindi TV bisimilla ma e kala daaro Ayaw Pindi TV min gandi so darima ɗo ene welto no fewi ko noon tigui calminirten banggam jungo nano ɓiɓɓe fulɓe ganduɗa oɗon gowtiti ɗo Ayaw mabɓe tigui e Pindi TV woni hono Barou Sall e haadi machallah mbaɗa golle joɗɗe e laftude ɗum noon yeɓoɓe Ayaw Pindi TV ko Tidiane Toussar tigui debbo mo horndolde Sara Niang ko on tigui arti yewtude e moɗon ha joni eɗen jaade Bouhara Seck o hokka en daade kanko ɓuuri andude daade makko ɓuuri welde kanko kadi ɓuuri andude holko foti hokkude Pindi TV welto hol morceau mo adoto o hokka en e gartani bunde yewtere he jarama Seydi Sara joom hay ngoye donga tikkalaɗe joofa ɗo baru en koɗata ɗo ɓe koɗata ɗo henna ko Cheikh Oumar Foutiyou Guédiawy halwari jobbo Adama Aïssa Elimane Siré Samba Demba Ali Moutado halwar Saydou Boubou jangga koɗo subaka joom wuro Dague e hoore ɗo ko tara ɓe koɗata nan nangue wula goto nangue kay wulani goto nangue wulani goto nangue wulani goto nangue wulani goto ko dada may seytal kanko woni gueej baban maji ɗungu baban demminare ɓe mbiyamo temedere pour to e capantati jawgol fof wajjere ndew ɓuuri kanko ɓuuri e ñalawma farbanna o kanko ɓuuri e ñalawma woytela kanko ɓuuri e ñalawma degembere yijjanka wona fotanka ɓattodinde keeɗi kay fondani jaawe ɓattodinde pooye kay fondani kiraɗe tal
aduna ko golle so neɗɗo dañi yo wat so ɓooyi koko iwata yew Cheikh Oumar Al Fouti wo gueɗiwi halwari ƴeew duuɓi makko ɗi no mbayi heewde ko ɓenni joni ko ha joni ne haalte waɗi noon ko golle nde wonno sara kulle ɓe mbi remme gana sorodu nasore men ñaani angana boro taka taka ha ɓe so neɗɗo woni ɓiɗɗo moƴƴo ko ɓi yimɓe foof goto fof ne yiɗi jibindemo Cheikh Oumar Al Fouti wo gueɗiwi halwari noon ko fuutanke gummiɗo hirnangue paaɗo funnague o yaade fuutankoɓe foof addanimi suɓade taara ko fuutankoɓe fof ndendi awluɓe Cheikh Oumar Al Fouti nde yahata nde yaade fuutankoɓe foof mi weltanimama noon debbo cuɓal ko noon tigui machallah ɗo fuɗɗiri ɗo o jumani o selani lawol ɓayde ko Cheikh Oumar Fouti Tall on tigui fuɗɗiri ɗum noon yo Allah hokken ñalde barke makko min ya rabbal alamin machallah haala makko ne haale ha haɗa aduna haaɗi e won noon golle makko majjata mayata min mbimo Seydou Tall Bouhar Seck mbimo fulɓe ɓe kay a waɗataki ɗumen présenté yimɓe kala ene gandi hol gonɗo Bouhar Seck kono heɓe jiiɗi kadi deftanami hol gonɗo Bouhar Seck mi weltanimama o ko Boukary Hammady Gaysirou Sowadou Salif Demba Oumar Modi Ali Adam Bodje to Janjoli Sadiki Soule Ndiaye o ko Boukary Coumba Ceedel malaɗo dowore jaali Samba Sawa Hammad kadi to ñangñangɓe peete kono noon ko banna Ali kadi e kasumali Hamady Amadou Salli yero sokkum jigani toon noon ko hoore fonde Thile Boumboul Ndiaye ɓe jaami ko nokku ne wiye Boki Jawe toon ɓe mbiyata Jawe jeeri Jawara Sawa Laamu wuro ngo sakke warno sakke bandum sakkeɓe denni mbaɗi jimire ɓe mbi jaggi yoolima hakkude Tulde e Barahimi kono ko boppirguel alamɓe baccirguel sakkeɓe toon jeeyami ko noon tigui Bouhar Seck ko kalowo Fuujoto ko baddiɗo kadi yanata Bouhar Seck kono ko Bouhar ɗum tigui min beltima min gandi ɗon han hannirta ni ndeɗo yewtere wiyete ko pinal hanki e hande pinal hanki hande noddi ko cosaan men noddi ko culture men noddi kadi ko hanki men nde won noon hanki men mo ganduɗa mo mettani haalde hanki men sanga e sangaji hanki men belɗo hanki men ganduɗa jaadunoɗo e teddugal jaadunoɗo e hanki men jaadunoɗo e gacce jaadunoɗo e kulol jaadunoɗo e kersa kadi kadi taw ko hanki belɗo wonɗo ɗum tagui yewtere men nde wiyede pinal hanki e hande so noddi ngawlagu mbeɗa sikki waɗi ko haani gati ngawlagu ko cosaan men mo ganduɗa mo majjata mayata mbeɗa sikki kala ɓiɗɗo pullo kadi tinɗo hoore mum jiɗɗo wonde ɓiɗɗo pullo o la budde ala o wawa yaade taw ngawlagu tigui heeɗani caggal makko ɓiɗɗo pullo kala ene farnoro ngawlagu tagui hande min darani ɗo hande min belti hande ko garɗa ɗo ko min beltini kadi ngawlagu foof kadi min calmini ɗum min belti hamin mbiya yo Allah junnu balɗe mon acca on ɗon gacton ganduɗa accana on ɗon mbawɗon haltude hanki no mbawɗon kadi haldude kadi hande mo tawe ɗon o ngawlagu ko hunde wande fayida hamin jiiɗi gartanamin holko woni gawlo kalasal gawlo kalasal mi weltima e namdal ma he kala gawlo mo jiiɗa e aduna he ko gawlo kalasal gawlo fof ne jogui mo wiyata kaari jibini kaari bamma gawlo fof ene jogui mo dawdi awluɓe fof woto hen fof ne jogui mo askinta gawlo kalasal woni gawlo darotoɗo ene askina min komi gawlo seɓɓe komi gawlo fulɓe jaami ko hoore fonde Thile Boumboul Ndiaye ɓe gummimi ko wuuro ene wiye Muy Jolof gardumi buur Muy min gardi hoore fonde toon komi gawlo seɓɓe to gawlo fulɓe to yummum baba men ɓe gaskinta ko fulɓe ɓe gaskinta ko jawɓe e cuutinkoɓe e deniyankoɓe ɓen gaskinta gawlo kalasal ko gawlo biyowo kedde jamɗe kedde waraɓe mo dogani jeygol tuuso jawntamo memba waali e biige waali e sangulde waali e kayɗe waali e gore waali gilo gore malaɗo gore e sambaɓe ɗiɗo gore gawlo kalasal woni gaskinowo ɗum woni gawlo kalasal ɗon laaɓi car Bouhari
aɗa wawi artande min seeɗa ko yela holko addi jumol yela walla yela no fuɗɗiri yela ko golwole nde wonno ko ma golle mbaɗa nde haala dañe so tawi golle mbaɗaka haala dañetaki yela haalata ko golwole gollannoɗe e jambareɓe men gollanno ɗum woni ko yela haalata ƴeewa ñalawma ƴeewa ñalawma anani diyawa mana didorno suli buubu gaysiri dewal sawo laamu yero jaam koli teŋella ɗum ko yela haalata ɗon ko ɓe mbiyata ko holko haɗi peccon balle saare birom yo ɓe mbiya laamu dawi nela ne Sule Ndiaye ndeke Sambala yana ɗum kodi yela ko haala holko haɗi peccon balle feccude balle woni moni fof rokke geɗal muɗum wona gawlo o wona ceɗɗo o wona toroɗo o wona maabo o wona pullo o wona gallunke o wona cuballo leƴƴi ɗi pop moni fof heɓa hen gueɗal muɗum daro banggue mum ɗum woni holko haɗi peccon balle saare birom yo laamu dawi nela noon Sule Ndiaye e so Sambala yana ɗum addi hen Sule aɗa andi gawlo joni kala gawlo mo ganduɗa yima wawani yimde ganduɗa jumol mum ha jofo taw yimani hen Sule ko ɗum woni ko addi hen Sule Sule o ko Sule Ndiaye Sule Ndiaye Sule en ɓe ko Sule en ɓe ko ɗiɗo ko Sule Ndiaye e Sule buubu gaysiri dewal sawo laamu yoro jaam koli teŋel geniyankoɓe seɓɓe jiiɗi mbiɗa ko ayi ɓe mbiyata ko Agni Diawoy yo annima birom ɓe mbiya sagataɓe joyo kala ko ɓiɓɓe kuruya ɓe mbiya tan Sule Ndiaye yo bawɗo weñorta ko mo ko neɗɗo wawi mbaɗɗu ko foof so yi Sule Ndiaye andata ko Sule Ndiaye ɓuri ɗum wawde mbaɗɗu saabu ko weeli mo fof mo waɗa e puccu ko ɗum woni ko yela haalata ko haɗi peccon balle saare birom yo laamu dawi so tawi laamu dawi nela nen Sule Ndiaye so leydi min wiyama ne heɓte kala nen Sule Ndiaye so tawi jawɗele min mbiyama ene nawe kala nen Sule Ndiaye ko ɗum woni ko yela haalata ko Sule Ndiaye wadde kañum ko laamɗo Sule Ndiaye ko laamɗo keɗɗo denɗo diwan mo woni o fof hay hunde ala ko memata ɗon ko huufi ko est ce que noon tigui ha joni koye Boukary Seck jaadeten eɗen mbawi yewtude makko ɗo ha janggo tigui mo addanen gawlago ɗo noon machallah mo joguini ɗum no humpito hano hanniti ni ko ɗon calminirten podde Massahoudou woni Harouna min calminimo no fewi min juurima kanko tigui woni sababu jonde Boukary ɗo ko ɗon calminiranmi mama mownam mi salmini kadi Aissa Gueye jeewo mamma ko ɗon calminanmi Safiatou Sy mi salmina Kadia Sy jeewo Amadou Boulaye Niang bandiraɓe kadi beltima Boukary dokka yimɓe morso goɗɗo mbawɗa artude goɗɗo masa wori jaari Dieynaba ko cuballo moƴƴo wallahi kanko woni sababu o ndeysan mi ciftoro hen joom Moussa Oumar Yani Oumar Bocar Boni Samba Mbagni Moussa Sampa Demba Lingueye Farfal wondude Seydi Diop en e wondude Moussa Yaya Gaye en e wonde Abdoul Tabara en Sayko Abba en joom Moussa Aliou en Mamadou Ndiaye en Tidiane Yero Ali Mamoudou en e Famata Mamoudou Samba Demba Mamadou Demba Siré Demba Fatima Racine ɗo ko ana ɗum woni ko yela haalata ko ɓe mbi jala koye ñalli gaynako dimaɗi kono noon ɗo jala ñalli fof ko teddu wondu woyata saabu ko makka bo Fatouma Sira Ali malal ina jobbo jaali kam modi kadi gala belal ilore laami laamu ɗe satigue geƴƴo wotako geƴ kay tarota ko moƴƴo wi geƴƴolo mo taari kadi ñalla e nangue geƴƴo wotako geƴ kay tarota ko
mo jowi gejjolo mo tari kadi ñallaynaange ñalawma jabbere nande bonande ha maayi kono sa dawri coñal andata ko mbaɗanɗa ko wala bonande nangude gawri waɗa leydi nande bonande no feewi kono noon ko jikkima wonde alayna sallah sallam addanma dawrude jabbere miijade ma Allah du ƴiwonde mawde toɓa so tawi nde toɓi ko gawɗa ko fuɗa ndemtoɗa huuɗo ko gacca ɗon gulli ɗi kanji gontata cammeji ɗi gonoya mumi dawra coñal nodda bande en mbiya hande dembiɗa dawra coñal gawri ndi mbaɗa e fawru goƴi ɗi e ñaay ko dokka nayyi walla dokka pucci tawi jabbere nandino e bonande kam coñal itti ha laawi mi weltanimama noon no feewi nde won noon aduna ko jiiɗa hen fof wiyete ko meeɗi yette ko natti kala ko ari ɓenna kala hen ko arani kadi ɓennani Cheikh Oumar Al Fouti o gueɗiɓe halwari o wi so neɗɗo dañi yo wat so ɓooyi koko yiwata heddota ko wadde kono ma jamtore dañi mi weltanima alayna sallah sallam noon mi weltanimama no feewi ko noon tigi Boukary Seck ko minen ɓuuri weltade gam jondema ɗo tigi hamin gandi ko ɓuural tan woni hen Bohara Seck gawlagu ɓi gawlo so wiyama wiya namdata he taw ko donɗo yimde walla ko captude yimde ene anda tan kañum kam ko jimo kono hande o eɗen gandi aduna o yahata tan kene waylo wayloji ɗi keewi no jirannoɗen gawlagu hanki ni e gawlagu hande ni ene ɗeɓi sertude seeɗa adi hande ganduɗa nden gawlagu men mbiyanoɗen tan ko gawlo ari taw ko gaskinowo askina taw ko debbo jogo kumballe mum nene honga mais hande en jii foof hande gawlo waɗane batterise waɗane jitrude waɗane foof mbiɗa andi ɗum hankkidina sensi hande o holko mbaɗɗa hande e gawlagu moderne holko puɗɗa wadde hamin gandi tigui ka gorko tiddo tusɗo amin gandi kadi aɗa heɓini kulagu ngu hokkude ɗumen belamma hano hannirta ni goto foof yito goto mum e ko mbaɗata ko hamin gandi a haɗani tan e darade e nder eɗe yangue wulla malla daro tan e inde wulla hamin gandi aɗa jogini leñol ngol surplice aji kewɗi holko puɗɗiɗa waddande leñol ngol taw ko yimɓe foof aɗa noddi ɗumen no noon merci mi weltanimama e ngal ɗo namdal banggal fayida alhamdulillahi rabbil alamina e ngal ɗo namdal en jetti Allah ko mawɗum leñol ngol hunde fof e aduna leñol ngol ne jarani min leñol ngol jarirani min ngol leñol ngol ko ƴiƴama men nde wonno neɗɗo so tawi ene ƴeewa yidde ɗo woni e ɓandu mum anda ɗo woni ɗo mema fof cikkata ko ɗon ko noon leñol ngol wayi amen min jiɗi leñol mi fuɗɗima wadde programme goto toon to Nouadhibou Dande Maayo mbanmi toon jamma tawi ko jamma yela tawi ko sukaɓe rewɓe awɗuɓe yontaɓe ɓe aduna o fof gandi ndeysan ittumi ɗumen ɗo nawmi ɗumen Nouadhibou Dande Maayo wayno Houleye Lamma Binté en Binel Mbumen Madina Lamma en wonde Fati Buri en e wondude ene dewa mana Fati Buri en e wonde Samba en Hammadi Molo en gittumiɓe ɗo nawmiɓe Nouadhibou Dande Maayo mbanmi toon jamma fuutankagal kadi Nouadhibou naɓe jaggi hen ha tiiɗi min noon jaggumi Sénégal e Mauritanie fof gotum no mbami ɗo e Sénégal ni ko noon tan mbami Nouadhibou noon mbami Mauritanie fof ko gotum o gotum min mbaɗi toon programme mo ganduɗa kalteteɗo Nouadhibou naɓe ɓe puuɗani ko ɓe gacci barago ndeysan ɓe jiiɗi gawlago nde wonno ɓe kiisi koye mabɓe on woni premier fois mo mbanmi toon programme oɗo mbanmi ɗum Nouadhibou aduna noon ko jamonuji yahata tan kene change e awluɓe nden hanki no mbaɗatno ni e joni jamanu o change nde wonno halpulaar en ɓe mbi puɓɓuɗo e gabɗo fof walli ko yummum jombajo gonga awluɓe kañumen jogui tan ko daaɗi mumen awluɓe kañumen ko yimmoɓe tan
gila ko ɓooyi gonga jamanu o noon change ɓe batti wattude hen goɗɗum ɓe ɓeydi hen goɗɗum kadi sukaɓe arɓe joni ɓe kadi bonnani fewni ha fewi kamɓe ɗe wayno mbaru en wene ɗum ɗon ko ɓeyda hen goɗɗum joni ko ene ɓamti gawlagu ha no jiɗirɗon ni malla heddunode e traditionnel o ɗumno e gawlagu to hen ko gueɗe ɗiɗi eyyi min kam to banggalam cikkumi gueɗɗiɗe fof ne moƴƴi nde wonno aduna toujours neɗɗo ñagoto hen tan ko ɓeydade nde aduna koko changeata hande technologie o hande ne yaaji neɗɗo yaadata koye jamanu no jamanu yaari fof jarani noon hanki wonno hanki yimɓe mbaɗɗotono hanki ko dimaɗi neɗɗo a yiyat waɗa e galle mum sooda puccu moƴƴo waɗa e galle jogo hirki mum waɗa e galle he so tawi fini taw ko hirki o fawata waɗɗo hen hande natti ɗum ay jamanu o sawri joni yimɓeɓe hande joni jogoto ko otoji ɗumɗo foof jogo oto mum nawa yaaha hen aduna o ko jahowo awluɓe kañumen ne jadata koye jamanu o no yarata ni ɓe jaada e jamanu fuutankoɓe noon toɓe gonno hanki heccanki ɗo ha joni ɗon tan ɓe goni dimagu ngu dirtani ɗo woni ɗo ko noon tigui Boukary ko noon calminiranmi Mariame Houleye Bolo a haali Nouadhibou mi salmina Gogo am Houleye mi salmina Salawadine mi salmina kadi mi salmina bandiraɓam Zeynaba Den wonɓe Nouadhibou naaɓe mi salmini Nouadhibou dande ma nde wonon ko bandiraɓe kala goni toon kadi ko ɓiɓɓe fulɓe kadi machallah yiɗɓe pulago hano hannirta ni gueɗe kewɗe ne mbaɗi Nouadhibou mais machallah ala hen foof ko sofata kala ko waɗa toon ne weeɗi ɗum noon mi salmini Nouadhibou hano hannirta mi salmini bandiraɓe sehilaɓe ɓe yiɓɓe moɓe toon Boukary ɗum koko kalɗen ɗo ko ɓenni golle ɗe mbannoɗa Nouadhibou dande ma hande ɗo gonɗo ɗo holto surprise mo joganoɗa Sénégal e Mauritanie eyyi weltinimama noon aɗa andi min so Nouadhibou haalama tan mi weltoto nde wonno mbiɗa yiiɗi Nouadhibou mbiɗa yiiɗi Nouadhibou no feewi nde wonno ko mbaɗami ɗo ko puɗɗimi ɗum ko toon wonde Aissata Thiam en Aissata Samba Bonko en Fama Ƴiwel Sare en nenne mo jowro bino umahani en mbiɗa yiiɗi Nouadhibou Nouadhibou ne weeli Nouadhibou ko fandu jumri lobbi ɗo fof ɗimmi tan est ce que surprise mo joganimi bandiraɓe o ko meɗɗi jogui ɗo henne jamma mo fuutankoɓe fof ndendi mo Afrique naaɓe fof ndendi ko mbiɗa ko mbiɗa jogui jamma mo jamma Mali e Mauritanie e Sénégal on jamma welat jamma o amin ya rabbal alamin fuutankoɓe fof ne nodda e jamma he on jamma ko debbo gawlo jaarejo mawɗo biyeteɗo Sadio Kouyaté ko kanko woni invité principal o o ummoto ko Mali kanko arata nini diyawa mana rendude ɓiɓɓe fulɓe ɓe par ce que omo yiiɗi fuutankoɓe omo yiiɗi fulɓe omo yiiɗi mawɗo leydi ndi omo yiiɗi Macky Sall omo yiiɗi leydi ndi no feewi o wi pulagu ne jarnimo hunde foof min nene jaami koye leydi he so miɗo waɗa programme e on saaha mi waɗat mo invité o aɗa o tawe jamma o kanko arat jamma o Abou Djiba arat Fatou Guewel ko garowo e wondude rewɓe awluɓe undunkoɓe fuutankoɓe ndeysan ko on surprise joganimi bandiraɓe ɓe leydi ndi fof on surprise joganimi hamɓe on jamma ko holne jamma o waɗata ko le 6 mars inchallah 6s hokken amin ya rabbal alamin jamma o ko jamma yimɓe foof on surprise jogani on surprise tigi joganiɗa on jamma weɓata ɗum noon jaɓɓoto toon Pindi TV ko yo wi ɗum macca gonga lay kadi ko gonga amin toon bisimilla Pindi TV ko ɗon tigui calminiranmi mawnam Souleymane Sarr ko noon calminiranmi Alhaji Amadou Saydou Bocar Sarr toon to États-Unis Diadji Sakh salminama bandiraɓe kala calminama juurama yeɓoɓe ayo Pindi TV mo limti kala juuma nde wonnoon bandiraɓe foof machallah ko yiɗɓe kadi ene jaggi hen ha no hannirta ni Ami Dia élégant salminama a juurama no makkiyas ma jodɗo ɗum noon Boukary mataw hakkan yimɓe dande tan payne mataw e uddude yewtere nde bisimilla tanum saw kumboli moƴƴo Abdoul Matel moƴƴo Mamadou Bouna moƴƴo Kanni
lamɗo dimbowo leyɗele janande mo leydi bammum dimbetake kono Souleymani Guima duwalle joom ɓoki jeeyo mo alda e namdal joom kanel joom seeno palel joom kiloñ ko jawanɗo daɗɗo Ayiba kanko woni momin mbiyata sippani dege yeyani jeere fotoma duwalle awluɓe mbi saɗa yiiɗa dimo tan accu ha yinma so yiɗima ko nden nafanma Souleymani Guima ñamtuɗo jonnuɗo ha yooɗi kañum e miñumen mi salminata en noon lamɗo Bosoye Mamadou Ilman Amar kañum e jeewo muɗum hono joom ba awluɓe mbi so tawi kumballi lujƴi paali bara pi ɓe mbiya kulɗo reedu jeeya kadi fof moro kadi jeeya Sara Moussa Sara ko cuballo daɗɗo Ayiba wondude naani ñas en gikkoye bari en makka wolulen ñay bañi kay ko wolof makka wolulen ñay bañi kay ko wolof makka wolulen ñay bañi cetowo kuɗi kelowo gadu meƴe Seydi Keɓe Ceerno Amadou Keɓe makka wolulen ñay bañi makka wolulen mo jorama Ceerno Alpha mo alda e namdal bubu desila maga garme yeddetake yo bata wona mo yeddi lamɗo fo de colli ñaaya ngasa baay mum sar kulle ɓe mbi so runta bana so rullanta e ñana bana Allah tagi yimɓe ɓe fondani ɗumen digaɓe baali sinu tammi haala gota duuɓi sappo ko haala ha heewi ɓe mbi gueɗe tati naywata e aduna ɓe mbi Allah nta hasono ɓe mbi barkenta hasono ɓe mbi tongunta hasono ɓe mbi Allah naywata ɓe mbi gonga naywata ɓe mbi kadi barke naywata kadi gonga non tigi Bouguer Seck ko dokkane tan ko mbato guesto mbiyatmaɓe tan ko so tawi ganduɗa holko jinnoɗami namdo ma taw mi namda hima holno mbawol holko mbiyata kam mbiyanmami ko mi weltanima joom galle o kadi mi ñaganimomo hen kadi Allah jaam yo Allah how galle o ko juuti yo Allah wat barke kadi e galle he ni ne waɗi fayida ni waɗana ni tan ko bandiraɓe foof ndendi leydi ndi fof rendi oɗo galle min ñaago hen Allah noon yo Allah wat hen barke mi salmini bandiraɓe foof noon kala kadi ɗo gawlo woni mi salmini ɗum mi ñaaguima ɗum duwaw mi ñaaguima ɗum kadi yaafuya debbo e gorko dayiman kamɓe fof mi wiɓe assalamu aleykum wa rahmatullah ko noon tigui Allah jarama a jarama Boukary ɗomen pannoma ɗo tigui ko ɗon tigui garɗa Pini TV weltima yeɓoɓe a Pini TV kala beltima bandiraɓe ɓiɓe fulɓe kadi beltima machallah nde wonno en mbawa dañde ko ɓuuri koye men ko ɗum tigui tagui en ummare kala ɗo ɓiɗɗo fullo woni jewten ɗum beltinen ɗum nde wonnon ko enen tan jiidi fofof ɗum noon en beltinima bandiraɓe joguiɓe ga kolli belɗi e guitoruji Barou Sall ene wonde haadi machallah ko mbaɗa toon ko ene ari no feewi ɗum noon min beltima bandiraɓe heɗanno en to kaɓirɗe to ko Moussa e Thiat walla e Dieynaba ko ɓen tigui nagganno en e kaɓirɗe he bandiraɓe yesso haalirde ko sehil mon guiɗo fulɓe kala Tidiane to Sar debbo mo horɗolde Sare Niang Paliba e Boubou Diéry heɗorango e molarago hersi Allah yiyedeɓe ko on tigui arno yewtude mon bandiraɓe jaam dow jaam less jaam kadi ɗo hakkude ɗo enen ɓiɓe fulɓe kala mbawen hedde hen ha saaha goɗɗo so ganowo ñaawi ɗo e Pini TV jarama de